fogale pamdina do jese minyo men sabu basale oduna mina madiya fogale pamdina do jese minyo men koy hanani fotani wande Happy. Tampuro wallahi. Anam ta xam ni ko ngitum hôpital. Mi farde ka njodda. Ah non, elle est capricieuse. Mi farde njodda mi au moins. En jabungul jabmo tawda ko tan fara mo ki fofu. Ajabay kam. Ashita ko yi. Ka da tulum han jotti mi hay so mbiyanu mo chéri ha. Abela ma Dieu, pardon, je m'en excuse, ça va? Ça va bien. T'as pas de fait? Ah, ça va. Nangi vous laisser avec mais ça va. Merci. Bon, mais docteur. Oui. Devin tan. Devin, c'est-à-dire? Bébé, je suis enceinte. Non. Si. Tu blagues. Sérieux? Sérieux. Combien de mois? 2 mois. 2 mois. Kono. Oui, comme. Et moi, très attention parce que grossesse elle va être sensible. Non. Donc, Alhamdulillah. quand j'ai mis marché, je suis artène. Il dit, Fati Walen. Affaire à dire, tu dis, je suis fouf. Mais, je suis soudain, je suis topé. Je suis attention. Walla be jam. Ala sundu ne yaltra hay mina topitaw. An min topituma, mi topito goddo e ma paado erdo. 2 mois, il te reste 7 mois. 7 mois hay sade ataro de mi wombe. Ala halno liggaaje kelle. Hay sade do taro ala do salle de bain on ti man hay on met. Mi wombe do pamami. Ada halna ma liggaaje kelle. Ada di modo nouvelle bad numéro nga wada new non. To si. Alhamdulillah rabbil alamin. Ko ñinu mam fa handa be di gele de. Ala ni une femme ou bien un couple momanda ala bingil wi ko on arba sans fruit. Alors ça fait alors mo don ka gabdo. Je n'ai jamais douté de ta fertilité. Alhamdulillah. Aïe, au moins tu kalel kam ma diwa bonna. Voilà. Na buji wolu sédé. Voilà, c'est ça. Mo don no gallo no jirwintu dum ko. Moi je le savais, mais ko boy ko laami dum. Ouais, yettule dum ko yettara Allah. Alhamdulillah. Onani imama to sonani wonbe. Dieu merci. Sadani wallu bande lewru korka sadani yuruma bande lewru korka kuni yarlo ndire njafondire ne korka sharu ramadan mubaraka. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Kana kam? Ça va? Ça va bien? Alhamdulillah. Machallah. Maman Sali ala buy mayam.
Comme ala ran jiwdon ko 6 heures par dem quoi on dit do pourquoi cette question? nanda jabita nanda ala ran ko halam ma ko fayam quoi Non, c'est que le problème n'est que Samba ko question ma woni mo na question dum tagi njabori ma me question. ñeneen ñi dustam ala ran ko yoram ma fayam wala caggal mum on kalan téléphone ko farem quoi Adjona Diaba qui me dit pourquoi cette question Samba? ah woni ñam biru no wayno am ni wayna am non kada mo changer complètement quoi en fait nam do non surtout yalla on jowri do non ni ko faare am quoi parce que ni o mera wat ni Samba ya nam du yom yim neno ni mero ni mère ñanda est-ce qu'on a l'air salto woni nen nen min noddu noon ko jam tan jom suudam arti yoɓiral balɗo mboɗo wiyatmam wayrede noon Moussa alhamdulillah rabbil alamin noon o heeɓi résultat ji makko docteur holli ko cowiɗo ko cowiɗo alhamdulillahi rabbil alamin yettode wodani Allah mi weltima machallah mi weltima neɗɗo yaw ɗum ñagotono Allah ñagoɗo Allah kay galle ma kay daña hen ɓinguel kam ne yaaha hen ha taniraguel ma so dogi kam ara taw ma aɗa jooɗi mabɓo e ma wona ɗum neɗɗo ñagotono Allah on nani de Hammadi debbo ma ham ko ni tan duuɓi 6 wona lebbi 6 wona balɗe 6 hayreede bunɗo meeɗa dañci hayreede bunɗo meeɗa dañci ko ni tan ha ene fanngini tan no jeeyowo ni a daña hayreede bunɗo na haydara kala fanngini tan ha mère ko wona ɗum ko wona ɗum ko hay suudu mi yamiranimo yo yaltu an bottade ni ne warno ahal piltu en fecce o yonte hande yonte janggo hay suudu wa yaltude par ce que o reddi couru ko ngol woni première expérience mum ala ko andi hen docteur o wi dal kala ko gonduɗa ɗum ɗo ko liggey galle yob min so docteur o wiyano ko min wiyata clair ka so docteur o wiyano ko min wiyata a wawa jibinda wawat gollade Hammadi debbo ma so fini yo wat fa fof an hay ndefu ngu kamɓe jododirenno o joni sellani wiya koto dillu ko docteur wi noon min so docteur wiyata noon ko min wiyata noon saabu komi debbo mi rewino hen yo debbo ma watta wadde fof watta defde wadde fof a faami ko ɗum woni lawol kanko sellani goppanmo deeƴa an kodda sa fini suudu makko ndu pitta berta tawi wonko sohli pe jofnuni min fewnatam suudu makko hi sa fewnande mbatta min ya fewnoyami fewnande mino kodda wonirano ɗo fewnandem suudu makko kodda réglu sa fewnande ande wona neɗɗo gandi ɗo gorko makko ala fof waɗananima e aduna kanko ala fof waɗananima ande ka wona neɗɗo kodda an kodda ande ka neɗɗo eyyi nene so ɗum ɗenni mi winno haalde hen seeɗa haal min de kam liggey galle o so Allah wawa gaddade foof kongo kalami wawa ɗum ko alay saago sene welma defat sene mettuma defat ɗum ko alay saago fadi lahara a defat mi watta ko ɓaali wara mbaɗanmi a waɗat wona hay babba hay sa lutti walde ɗo e galle wona babba hay goto a waɗat denanga lutti walde ɗo e galle e gallam e ɗo ay ɗo ko gallam ko min taƴata ko an defata sinno hande ko an wonno e place makko kanko waɗata hande ko ande nenam ne haalni jomum ne jaabo ni on nedagal Bon nedagal calme-toi. Côté tout respect qu'on a connu. Voilà. D'abord, Samba, félicitations. Vraiment, mi vertima. Et aussi, en ñaagima Allah yo Allah renmo d'abord. Amin. Et kadi mi vertima félicitations vraiment parce que ɗum ɗon ñaagotoɗen Allah quoi. D'abord, Samba, même ko wona ɗum ko foti ko renade ni actuellement en tant que sira woni ko en état jogui droit ko renade jogui droit ko deccude ene mbiɗa ni en tant kadi ko
reedu dikuru ɗum jomum yo reno d' abord wallahi ay ko wona ɗum ko Mali so Allah jaɓi liggey on ma nangu hen ha tiiɗa ɗum de ɓuuri ɗum hay probléme goto ala ɗum ma jogo hen ha tiiɗa nder ɗo weltani a faami kalamam ko ɗum yiya pas de souci mon frère mi weltima noon vraiment mi weltima yo reno en tout cas waɗma occupé bien surtout o jomum rewa traitement ji mum quoi ok a faami kalamam ko merci kodda a nanani kalamami ko nanande mi yiiɗa haala ay neɗɗo wona neɗɗo ko poɗɗa wadde ko an a fotani fadde mi wima noon few noon mo suudu makko ndu comti makko ɗi tawi mo tuñmi guppanamo Allah hokkama sago makko ko par la force waɗi ɗum faɗi lakana force ha ƴeewen taw ko force force mbaɗirta ɗum force yo waɗan kodda ka cukalel c'est normal toppito sira